tedduɓe heeɗiɓe RFI Fulfulde yamɗe jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati woni Dakar lamborde Sénégal waktu goto fawi hen to wiyete Paris gonɗen ko leydi France. Amadou Barouba. tedduɓe heeɗiɓe RFI Fulfulde jamalla wale mon bisimilla mon e ley kabaruji ɗi hande ko talata balɗe ɗiɗi lewru sappo e ɗiɗi ɓuru hitande ujunnaji ɗe nogas e joyi yo jaame kisal wone mon to Guinée Bissau. Julius Maada Bio laamiɗo sarɗon hoorejo CEDEAO ardima nulaɓe CEDEAO to Bissau batu mawgu waɗi hakkude mabɓe konunkoɓe ɓe du garti e famminde holko saabi ɓe liɓi laamu Umaru Sisoko e mbalu. CEDEAO foti wallude Guinée no yaltira e ɗeɗo caɗele politique mayen gartu hen. To Cameroun Anissé e Kane horejo fedde politique Manidem mayi hanki e nder kaso omo yare e duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e nayyi gila nogas e nayyi lewru sappo ɓuru faltido omo nanga saabu wallude Issa Ciroma Bakary e woote horeyaku leydi paltiɗe. Omo tuuma imminde fitina ɓesgu makko e leñol makko ina gondi e sunarede mayde mayen gartu hen. Sénégal duuɓi capanɗe jeetati e goho wargoji tirailleur en mawninama hanki to Daka Thiaroye e nder Dakar e gardagol horejo leydi ndi inde makko ko Bassirou Diomaye Faye o e tawtorede horejo leyde nambiyen horeɓe leyɗele koddaɗe ɓe tirailleur en juurama duwanama gonga tariguiyankejo o saktama. Tedduɓe bisimilla mon. On calminama on juurama paame fedde leyɗele hirnangue Afrique CEDEAO tawetede hande to Bissau nambiyen to Guinée Bissau holli ballal muɗum e ndin leydi gam safrude caɗele dawro e konu caggal ciwlagol laamu waɗugol ñande nogas e jeegom faltindu e batu to ngu Julius Maada Bio horejo sarlon gardiɗo ko fedde nde ardiɓe kono ngu paami nambiyen pammini daliluji samminere laamu kañum e liɓugol dosgal leydi ndi ko saabi Umaru Sisoko e mbalo itta e jappere nde e nder joyo horeɓe leyɗele hanunoɓe tawtorede ngu jillu ko Julius Maada Bio tan woni Guinée Bissau hande gam yewtidde e ardiɓe laamu ngu